Idan, aray neene gootooɓe, toɓɓere nde miɗo senndi nde waɗi pecce jowi. Haray toɓɓere aranere nden, ko homɓe woni ayɓe meɗen ɓurɓe mawnude ɓen, parce que Islam on no jokka. Toɓɓere ɗimmere nden, ko honɗi woni pirci maɓɓe ɓurɗi mawnande ɗin sukaaɓe Lislaam ɓen fewndo ɗoo? Ɓurɗi mawnude ɗin mi inni. Haray toɓɓere nayaɓere nden, ko anndingol en Islaamu timmiino e ɗenngal Qur'aana e ɗenngal Bible on kadi. Islaamu timmiino, o hatonjinaa e ñemmbugol, o hatonjinaa e ƴoogoygol ka goɗɗo. Haray toɓɓere nden, ko fii hen ɗum wi'uɗen yo en rento e Alyahuuda e Annasaara, selon la Bible. Pas le Coran, mais selon la Bible. E haray toɓɓere jowaɓere nden, haray ko honto 24 on e 31 on iwri. Donc haray mi fuɗɗoro toɓɓere aranere nden, nde juuta, ko homɓe ɓuri añude Islam? Qur'aana wowli, Bible on kadi wowli. E Bible on kadi wowli. E haray Qur'aana no sitani en ayɓe buy, e no jeyaa e jokkuɓe en ɓen, añuɓe en ɓen, Seytaan, Iblis, laanatullahi alayhi. Kono Qur'aana inni, Ibliisa ko gaño men feññinɗo, kono o ɓuraa fof añude en. Amma sigatu tafdil, sigatu tafdil, no karamokooɓe balaaga ɓe wi'irta non, mo Alla huutori on ka ɓanginangol en ɓurɓe en añude ɓen, yani ashaddu. Joomiraaɗo wi'i, "Wala tajidanna ashadda annas adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku." A taway ko ɓuri mawnude, yani ɗo ko sigatu tafdil. Ibliisa no añi en, kono ko ɓuri en añude ko juif e shirkooɓe ɓen, alyahud e yimɓe shirku ɓen. Groupe tammo on, ko gayngu mum ɓuri foorude hay Ibliisa e hoore meɗen, ko annasaara, les chrétiens. Joomiraaɗo wi'i, "Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara." A taway si no ɓatti yiɗugol julɓe ɓen, ko ɓe wi'uɓe menen ko men chrétien. O wi'i Qur'aana inni, "Allazina qalu inna nasara." Yani, laysu bin nasara haqiqatan. Innama qalu innahum nasara. Qur'aana inni ko kamɓe wi'i, Qur'aana kayre nde wi'aali ko ɓe ɗum, parce que Allah reconnaissa chrétien yaagal. Allah reconnaissa chrétien yaagal. Hiɗen jogii dalil ka Qur'aana e ka Bible mo mi jogii on ɗo, wonde Annabi Isa anndaa chrétien yaagal. "Falamma ahassa Isa minhumul kufra, qala man ansari ila Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullahi amanna washhad bi anna muslimun." Yani, haula'i kanu muslimin. E haray, ɓay Annabi Isa so'i murtal ɗum ɗum ka alyahud, o inni ko homɓe arata walla lan? Ɓen arnooɓe jaɓi diina kan e juuɗe makko, ɓe inni men wallay Allah, men gomɗini, seedito wonde ko men julɓe. Donc, ka nder Injiila mo ɓe jogii on, l'Ancien Testament, Ézéchiel chapitre 4, verset 26, ɓe inni Annabi Daawuda wi'uno, "Ceux qui vont adorer Dieu par la voix, puissance et la vérité seront les pires, seront les gens de la paix." Rewoyayɓe Allah ɓen e hoore goonga, e hoore laawol ɗaɓɓangol ngol ko yimɓe ɓuttu on. Idan diina men kan gaynino kanka ko ka ɓuttu. Yani Islam masdar on ko salam, la paix. Islam, c'est la paix. Donc, si en hiɓɓindiri ɗum ɗo, en taway Annabi Isa anndaa konngol chrétien. Sabu hannde miɗo woola ɗum, hara laamiiɗo église ji ɗin fof no dari, o holla lan verset gooto ka biblique. Aaya gooto Bible wi'uɗo Annabi Isa udditi hunnduko mum wi'i chrétien e nder ngurndan makko ɗan. Innama kana yatahaddas anil Islam. Annabi Isa ko wi'ayno ko submit yourself to the will of God. Istaslimu li iradatillahi. Jebbilane faale Allah on. Istaslimu Islam. Idan Annabi Isa, Jésus n'a jamais connu cette religion d'actualité, mais il avait connu ce qu'on appelle Islam à son époque. Annabi Isa anndaano diina goo fewndo makko si wonaa Islam. Haray miɗo faljita wi'ooɓe ɓen diina men kan e diina maɓɓe kan. Allah diina ko gooto o mari. Inna diina inda Allahi al Islam. Allah diina ko goota o mari. Si a yehii ka général Lansana Conté fewndo ɗo, a inni premier ministre ma on e premier ministre an on fof no fota la Guinée ɗo, o nangete kisa, parce que en Guinée, nous avons un seul premier ministre. Donc, ko paljol wi'ugol diina men kan e diina maɓɓe kan. Allah wi'i diina ko l'islam. Diina ka makko ko l'islam. Ko ɗum si Oustaz Taibou Ba ɓe yewti en fii Roger Garaudy, ka livre makko 28e siècle, e le biographie de 28e siècle, The History of the 20th Circle. Kanko ko inni ɗon, o inni wo diina kan gila ka fuɗɗi, The History of the 20th Century. Ono livre, e min miɗo jogii mo e anglais, livre mo Oustaz Taibou en cité on ɗo tigi. Ko waɗi mo turjuma e haala anglais, ko goɗɗo jannoowo Oxford fewndo ɗo, e mo wuuri, e ɓe inna mo en Abdul Hamid Nour. Abdul Hamid Nour ko anglejo d'origine, jibinaaɗo ko wiyetee Birmingham ɗon, takko Londres. O inni wo, si a inni diina Annabi Iisaa kan e diina Muhammad kan, sallallahu alayhi wa sallam, haray a senndindirii ɗiɗo ɓe seedaari, sabu ɓee ɗoo ko huunde wootere jokkunoo. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu ttaghut. Men nuli e kala yimɓe nelaaɗo fii yo ɓe woɗɗito rewugol sanamu, calambal, e rewugol goɗɗo, e rewugol yenaande, e rewugol miijo, wano Karl Marx en wi'unooɓe ɓen, ko miijo ngo rewata, ko karamol ngol woni seede on. Iwugol e ɗum ɗo, ara e rewugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗo woni mission nelaaɓe ɓen fof. Donc, ne séparez pas Jésus et Muhammad. Ko ɗum yetino pasteur jogo Ghana, satte makko seeɗa, min no taw senndindiran en ɓee ɗiɗo, sabu ɓee ko huunde wootere. O inni wo, où sont les preuves? Min ni la Bible en question. Donc, haray si en lanndaama tun, ko homɓe ɓuri en añude? Qur'aana inni ko al-yahuud, juif et chrétien. Juif et chrétien e shirkooɓe ɓen. Toɓɓere arande nden ko ɗum ɗo. Ko honɗum kadi ɓe faalaa? Ko honɗum al-yahuud e an-nasaara faalaa? Fayin miɗo faalaa tawtude Oustaz Taibou ka yewtere maɓɓe wonde Qur'aana wowli fow. Wa ma farratna fil kitaabi min shay'in. Wa ma farratna fil kitaabi min shay'in. Hay fus min minotaako so wonaa Qur'aana wowlino ɗum. Miɗo faalaa e jonde ɗo misal, yen faamu Qur'aana, defanden Qur'aan, parce que ko kayre wonata torche men on, kala ko sappotoɗen, si en sapporaaki Qur'aan, en darotaako ko kelli. Goɗɗo no yewta Pakistan fii Qur'aana, wano Oustaz Taibou on no yewtirde ni. Goɗɗo darii ka sera, o inni, ndaari o étage dariiɗo ɗo, julɗo o wi'i mi yi'i. O inni, yeetin, yo Qur'aana yeetin ko birkiiji jelu darni o étage ɗo. Julɗo on no gasa si ko min mi anndaa, julɗo on inni Qur'aana no anndi. Qur'aan no anndi. Oya inni awa hollan ɗo, Qur'aana inni habbo lan ɗo. Karamokoojo julɗo on inni habbo lan ɗo. O addoyi ingénieur jo darnuɗo bâtiment on, o inni ene ingénieur ko birkiije jelu waɗɗon ɗo. Parce que kala ka karambo rewi, ɗum no weli dartude. Nuun wal qalami wa ma yasturun. Idan, ɓay ingénieur jo on ari, ingénieur jo on inni ko birkiije asaaba kaari. Dartinooɗo Qur'aana on inni, wonaa ingénieur jo on mi lanndii, ko Qur'aana. Karamokoojo on inni ko Qur'aana non wi'i en lanndo o. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Lanndee waɗɓe ɓen si tawii na onon waɗi. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Donc, seede Qur'aana on no wowli fow, hay e hoore sama kala nde dartataake. Wallahi, summa wallahi, hay hoore sama kala. Amérique, goɗɗo goo no dari Chicago, imo waajo, o inni Qur'aana on no wowli fow. Américain ru bewndu, hiɗon anndi aduna on fow ko suusi pagaye haa hewti Américain alaa. Américain ru goo suli ndu ari ndu jogii biiniri Coca. Ndu inni hollin ka winndi ɗo Coca-Cola. Wurin Coca-Cola no juuti, hollan tun Coca. Julɗo on inni kono menen Qur'aana ko e binndi Arabu winndi. Oya inni awa habbo mi adde a biiniri ka Arabu winndi. O adde biiniri Coca, ka winndi Coca en arabe, kaafu waawu kaaf. Julɗo on inni awa Suratul Jum'ati no winndi ɗum ɗo, hay si wonaa gootum firi. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Idan ɗum ɗo fof no holli wonde Qur'aana on, kala ka yiltirɗaa Qur'aanaare nden, wonɗo wo wonɗo nde meminay mo leydi. Wonɗo wo wonɗo. Man kana, man ma kana. So dartike yeeso Qur'aana nde wallinay mo. Qur'aana yeetike en ko honɗum Alyahud faalaa. Alyahudi Annasara, Qur'aana yeetike en. Raɓɓindinoɗen e ɗen ɗon toɓɓere. Qur'aana inni, "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a." Ɓaawo nde gomɗinde wonde Qur'aana wowli fow, nde inni waddu, Alyahuda e Annasara e shirkooɓe ɓen, ɓay ko ayɓe ɓen wonde yewde fii muɗum. Hiɓe faalaa law takfuruna, yo on wontiri heeferɓe kama kafaru, wano ɓe wontiri perduɓe non, fatakununa sawa'an, fotoyon ka perdugol. Hiɗa nangi ngesa, moodi kaari nanga ngesa, moodi puyɗo. Fokkita tun ka ngesa ma o hina moodi kaari o ta remoy har joɗɗa fijen. Jokka mo ɗo na on foti perdu. Alyahuda ɓe no faala en sakkade yawgol ka Qur'an, e yawgol ka gollitirgol Islam, fii en fotu perdu, parce que kamɓe ɓe andi Qur'ana yeetike ɓe, ñaame seeɗa, ko aduna woodani on. Inna masirakumun nar. Donc ɗum ɗo ɓe andi ɗum ɗo, parce que ɓe andi ɓe yawike Tawreta e Linjila, ɓe ari kadi ɓe yawike Qur'an. Donc haray ko ɓe faalana en wota en sikkito ko majjere, ko perdugol. Est-ce que non hiɓe ɓaawo meɗen, parce que ari ɓe jokkuno hay Nelaaɗo men on? Naam. Qur'ana ini, "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Wala yazaluna, karamokooɓe lugha ɓen, Ustaz Abla e docteur en accana lan hakke. Wala yazaluna ko yufidul istimrar. Hankin hari ɓe jokki, hande ɓe jokki, janngo kadi ɓe jokkoyay. Wala yazaluna, ɓe seeraari hankin, ɓe seerata hande, janngo kadi on taway ɓe jokki kadi. Yuqatilunakum, hiɓe haɓude on, hatta yaruddukum, haa ɓe mortina on, ɓe itta on ka diina mooɗon, in istata'u. Kono non ko so on accii ɓe hunnanii. Ha? Joomiraaɗo wi, in istata'u, ko si ɓe taaganaama. E haray ɓee ɗoo ko faalanaa en ko yen perdu. Nden ɗon toɓɓere en gaynii nde. Ayɓe ɓen ko Alyahud e Annasara e shirkooɓe ɓen. Ɓee ɗoo Joomiraaɗo wi ngaygu maɓɓe ngun ɓuri mawnude. Nanooɓe Arabu nanii, si Allah wi shadidun e ashaddu, ɗi ɗiɗi no serti. Azimun e a'zamu no serti. Kabirun e akbar no serti. Idan Qur'ana utilise sighatu tafdil. Ashaddu. Idan ko juif e chrétien e shirkooɓe ɓen ko ɓee ɗoo ɓuri en añude. Ko ɓe faalana en kadi ko majjere. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Donc, toɓɓere ɗimmere nden, pirci maɓɓe ɗin, Joomiraaɗo wiino kadi ɓe pircana en kadi. Ɓe pircana en kadi. Miɗo faala en signalande ɗo pirci seeɗaaji. Parce que Allah no waɗi en e programme, kamɓe kadi ɓe wi ɓe waɗa en e programme. Allah no waɗi en e programme hombo? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mi tagaali jinna yimɓe sona e ɓe rewa. Alyahuda ɓe no inni, kamɓe kadi ɓe waɗay aduna o fof e puyndan. Parce que Qur'ana inni en tagiraaka ko wiyetee abas kon fijindaaru. Donc ko ɓe ɓe puydina en. No jeyaa e sanamuuru, parce que sanamu wolde tun woɓɓe sikka ko ɗiya wonnoo ɗi Makka. Ɓernde ma nde no waawi wonde sanamu, ɓeyngu ma no waawi wonde sanamu. Kala ko ɓurnuɗaa e hoore Allah wonti sanamu. Idan sanamuuru ɓurndu mawnde ndun ko Coupe du Monde. Coupe du Monde on woni sanamuuru ɓurndu mawnde ndun fewndo ndu Alyahuda cikki yeeso meɗen. Hoorere nden. Ko ɗum en, Cheikh Tantawi, ɓay o lanndaama fii ballon, o inni juutaa ko mi wowla fii ballon. Innama hadhihi alhayatu dunya lahawun wa la'ibun. Ndu adunaaru ɗo kala ko jokkaa tawna diina ko puyndan e fijindaaru. Min miɗo filana en ɗum ɗo. Puyndan ɗan ko homɓe? Ko supporterɓe ɓen. Fijooɓe ɓen ko homɓe? Ko wonɓe ɓen ka nder terrain. Lahawun ko supporterɓe ɓen. La'ibun ko joueurɓe ɓen. En bon français, on dit les joueurs, n'est-ce pas? Les joueurs. Seedee kamɓe ɓe puyɗaa, ɓe fijay woni, kamɓe ko laakara to woni ko ɓe perdi wonande mo alaa diina. Kono ko aduna ɗo, eɗen anndi fewndo Ronaldinho ko milliardji jol jogi. Ndaare ka Georges Oppon Weah, Côte d'Ivoire ɗo, opposition, faalaaɓe laamu tummondiri, tawi hiɓe hatonjini kadi e teemedere maɓɓe ɓen ɗon fof tumbinira jawdi seeɓa feccere ko mari kon. On anndi sama kala alaa nder ton ka. Jooni non on ɗon au moins, so o heɓoyaade laakara aduna weli, an non supporter jon ko ɗum marɗa e ballon. Sonko yennugol ɓen fenɗo. La'ibun wa lahawun. On faami? Donc, fijooɓe ɓen no ka la'ibun, supporter ɓe ɓen no ka lahawun. Si ɓeeɗa lappinde 90 minutes, onon jooɗo ɗo révision ɗon 90 minutes fois 3. Fuɗɗo ɗon taw fii Ronaldo, diskito ɗum ɗon 50 minutes. Anndi ɗum ɗon ko demi match non. Donc, ƴette on kadi fii Ronaldinho, goɗɗo memmine a fii Pelé, ɓe tammu feƴƴuno. Ɗum ɗon kadi diskite kadi 30 minutes, diskito mbalorre nden 90 minutes fois 3. Hannde onon ka laawu non ɗon ka. Seeɗa mum si lewru maayi henndo ɗon jelu. Peeni, onon ka puyndan won ɗon. La'ibun ɗon ko fijooɓe ɓen, ɓen ɗon si lewru maayi ɓe memay dollar. Donc, e haray sanamuru hikkiindu ɗum ɗon, haray ko Coupe d'Afrique on, ɗum ɗon kadi no arde ɓe puyɗina en ɗo moƴƴa non. Haray sanamuuji ɗiɗi ɗi mi halfinaɗi yewtugol fii muɗum ko 24 e 31. Annasarankoyaagal, Bible on annda, ko mi yoɓori Bible on, ko fii si mi heɓi contestation par un chrétien, soit en route ou bien par téléphone. Parce que miɗo heɓa ɗum des fois, woɓɓe nodda lan chrétien ɓe ɓeyna, a waɗi erreur tel, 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 e tel conférence. Mi inni, où sont des erreurs? Tawa ala. Donc, ɗum waɗi mi yoɓi ɗo Bible on. Bible on wowlaali fii 24, o wowlaali fii 31. Mi addoyay jooni kon to iwri. Donc, haray ɗum ɗo ko baŋŋe pirji ka ɓe woni e nanngude fewndo puyɗugol. Puyɗugol. Eɗon anndi, mi jonna en ɗo misal, Chine. Goɗɗo chinoisjo goy mo windi livre, ɓe namo Chine Hanoi. Chine Hanoi, o inni wo menen Chine, min maayi duuɓi 1000, meɗen maayi, si min wuuriti kadi. Duuɓi 1000. Kono ɓay ɓe immitike, ɓe yoni yok. Amérique waɗini ɗen duuɓi 7 ni, hiɓe kammande Chine. Kono honto? Duuɓi 7, hiɓe kammande Chine. Kono ka ministre de la Défense Chine on wi'uno, Amérique, si ɗo faala are ko tooli mon. Menen noon, si on ardi avion je ɗen, min waɗay safeji, gorko ɓaawo gorko, haa min memoya New York. Min lanndo on gonɗum e waɗi on. Tawi chinoisjo gooto, debbo gooto, a yiyay heɓi 23, no reedi kadi. Hannde aduna on ko ɗum ɓeyni woosi. Chinois ɓen tun, police routière on tun si tumbindiraama, ko yeru leyɗe buy non. Police routière on tun yiltooɓe otooje ɗen. Anndi si ɓen ɗo wii ɓe waɗa e safte o lan Amérique, hutinaaki ka. Donc, chinois ɓen hari no foofi ɓuri kala neɗɗo. Ɓe inni wo, hari ɓe naɓanaama ko sintinte e ko puusete e ko ɓannete. Ɓe yilni ɗum, Américain ɓe janngi yehi ka koode, moƴƴini avion ji hulɓinirɗe woɓɓe, tawi le pellet, ko jogiiɗo goonga haanno jogaade ko ko hulɓinirteeɗo ka. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ko enen haanno jogaade ko hulɓinirtee ko. Bal hiɗen jogii kono en huutoraaki kadi. Donc chinois ɓen wi'i, wallinee ko ko sintintee ɗo, mi naari ko ataya de. Wallinee ko ko puusetee ɗo, mi naari ko daam de. Wallinee ko ko ɓannetee ɗo, mi naari ko télévision. Kono ɓe inni wallinen ɗum ɗo janngen enen kadi. No gasa, ñande goo yimɓe ara e ɗaɓɓa ko men ko. Hannde ko hombo woni alaa yaade luumo Chine? Ko enen ɓe alaa paasi ɓe. Donc, kala golluɗo gayna e haaju, sanamuru molanandu alyahuudi annasara yeeso ɓiɓɓe julɓe ɓen hannde ko puyɗingol en. Si a yiyay no senndirɗen non, enen kala métier molanaaɗo ɗo, si a inni ɗo jooni mécanicien yaagal, ɓe na ɗum ko golle soso non. A, tafugol julɗe, ɓe na ko wayluɓe ɓe. Ɓe na, a, menuisier yaagal ko, ɓe na ɗum ko golle tooma. A, bon, jooni honɗum kadi? Si a inni kadi, a, moƴƴingol julɗe, ma ɗum tafugol, ɓe na ɗum ko golle maccuɓe ɓen no e wayluɓe. Pullo on hikko honto? Pullo on hikko e ñaamugo riba. Parce que mo yeeyi jannga diina, ko tongata mo yaade riba ko fuɗɗaade ka. Ko ɗum naɓi fulɓe goo haa Mbay Marsari ka commerce, ɓe ari e winndugol nasi arsike. Si a alaa métier on, a alaa ko golla, ko watta wona fenoowo. Donc, sanamuru wiyeteendu puyndan ndun, ɗum hiɓe joɗɗini nden yeeso meɗen. Sanamuru ɓurndu, englobe no ɗum ɗo on fow, min mi alaa ganndal ko mi yewtira ɗum sarahatan. Ko wiyetee kon la mondialisation, al awlama. La mondialisation, universalisation. Ko ɗum hay e espagnol jo goo, chrétien jo, o inni wo piiji ɗi Porto holli aduna ɗin fow, ko ɓuri yaajude bara, gamol mum ɓuri sukkude, nduggu mum ɗum ɓuri toowude, c'est la mondialisation. Kono no metti faamude, joomiraaɓe gannde ɓen, Sinno ko wano docteur en ma Cheikh Oumar Bari en memanno en ɗum, en nanayno ko yoni. Min mi alana ɗum gandal aslan. Bon, haray arte wi'uɗen Islam men on o timmi, o hatonjina e ñembugol. Parce que jooni e ñembay woni. E ñembay, si en ari hay ka aadaaji men enen Fulɓe Fuuta. Hay ɓornateeri men ni, ko wiyetee kon coutume, hannde culture en faalaaka. Koko portooɓe ɓen kon faala ɗen. E, ɗon anndi Jallo Teli, Jallo Teli, journaliste jo meeɗi mo lanndaade e conférence ko waɗɗo Tanganyika, Tanzanie. O inni Jallo, nde mi yi'u ma wo ko o kufune gooto, ko honɗum heɓu ma? Ɗum ko puutooru ngun. Ɗon anndi o ittaali puutooru, ko mayde itti puutooru ka hoore makko. Jallo Teli inni, an kadi gila mi fuɗɗi ma yiide e conférence ji, mi meeɗaali ma yiide ɓaawo veste cravate. Pourquoi an kadi? Pourquoi, pourquoi? Ah, mais toi aussi, pourquoi? Journaliste o inni, ah, je suis français, o waɗi ni, anndi ɓe bunga, ɓe pooɗa e vestir ɗum. O inni, je suis français. Jallo Teli kadi waɗi ni, o inni, moi aussi, je suis Peul de Fouta. Faami? Donc, ɓay ka français jo, unude ko ma ko ngaccida lan e puutooru an ɗo, fimmi tawru ɗum ɗo mawɓe amen. Kono hannde, suka d'abord taw, kala immiɗo ɗo, kala cikkiɗo Europe, ko waɗoto waɗde ko tufugol noppi ɗin. O waɗɗo ngannawol, hein? O yuppa tuuba man, tawa pellet, aduna Allah on fof gaynuɓe haaju ɓen ko haɓuɓe tuuba. Si ko fello, si ko pinka, si ko wuttere, si ko dampere, si a ndaari Van Damme, a ndaari Jet Li en, ɓen ɗon pellet, a yi'ay Jet Li en no ñoro taw haɓɓa ma dow gaasi o dampa. Yuppuɗo tuuba alaa ko gayni so wonaa heɓingol jiwɓe. O faami? Donc, Jet Li en haɓɓay tuuba man. Kala gaynoowo haaju, wallahi, ɓe sabanɓe wolaaɓe fii muɗum ɗo fof, Karl Marx en, wowɓe no ɓee ɗo wayi. Ko anndirta ko kamɓe ni, ko waare nden, si wonaa ɓe julɓe ɓen, ɓe accita ɗon moustache, ɓe haɓɓa tumban haa yoora. Ɗiɗo ko alamaandeeji gorgu. Waare e tuuba haɓɓaama, ko alamaande gorgu. Wallahi, summa wallahi, ko alamaande gorgu. Hay ɗi savanji ɗi yo ton, ndaare ka nder livre ji histoire et géographie, ɗi savanji, médecine ji feeñunooɗi ɓaawo ɗo, ɗi Oustaz Taïbou wol ɗo innde mum e ɓe acci. Kala mo yiɗaa no desina, a tawi mo waɗi ba'il moolanaangel, mo haɓɓi tumban haa yoori. Ko waare haɓɓugol tuuba woni alamaande gorgu. Heddo non jooni golle ɗen. Donc, onon buyno dal sukaaɓe ɓen ɓurata la waawde goonginde e ɗum. Donc, haray diina men ka wi'uɗen ka timmi, ka hatonjinaa e taqlid, ñembugol. Islam timmino. Joomiraaɗo résumi fof e nder aaya gooto ka suratu Maa'ida, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Al yawma, gila hannde, akmaltu lakum, mi timminani on. Akmaltu lakum dinakum, mi timminani on diina mon kan. Ay, Allah wi diina kan ko enen jeyi. Wa atmamtu alaykum ni'mati, neemaaji ɗi mi jeyi ɗin kadi ɗi huuɓiti e hoore mooɗon. Bi maana sabu jokkugol diina, si a jokkaali diina ka lalti ma kan neema o yahay. Wa raditu lakumul islama dinan, Joomiraaɗo wi mi suɓanike on islaamu diina. O yilti kadi o wasi fii wota e sikkito, o inni wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wota on maayu non ɓaawo kan diina ɗon. Maintenant, pourquoi wonɗen ñembande? Jooni question an on, mo ɓe yo yahu miijitoyo, kala jogiiɗo réponse pourquoi ñembanten, yo winndo o jonna e docteur en ɗo ɓe hewtinay lan. Pourquoi wonɗen ñembande ɓay ko men kon no timmi? Idan, haa Nelaaɗo maaki, rentee e celi, e bircale alyahuuda ɓen. Haa ɓe maaki, wurin on jokkay ɓe, miɗo hulani on e ɗum. La tattabi'unna sunana man qablakum. Si on janngaali diina kan, on jokkay laawi maɓɓe ɗin. Nelaaɗo men, sallallahu alaihi wasallam, ɓe toŋani en ñaamirgol ñaam, nano. Nde goɗɗo no bunga ɗo, ko nde o ñaamiri nano wo o bunga. O bungira ñaamugol nano ngon, o yuppa tuube, o ñembina yimɓe fuyanteeji ɗi alaa ka itti. Ɓe savanɓe wolaaɓe fii muɗum ɗo fuu, rappeur jo, e chanteur jo, e tog jo, e MC jo tawaaka e maɓɓe. Américain noir ji ɗi hay wooturu. Balɓe fow ko nin ɓe maayirta, si a ndaari wano Tupac, karamoko puyɓe ɓen, puyɗuɓe ɓen fewndo ɗo, ko o maayi ko e nder box, woɓɓe no ari heɓugol milliardji. O liɓaa ɗon o talla o maayi. Kaydi mum yi'aaka fii jawdi ko acci kon, milliardji ko acci kon fow. Parce que porto no jogii politique. Si a puyɗii ɓe gollinite puyndan ɗan adanaa ɓe. Si a kelɗii ɓe gollitirte addanaa ɓe. Si tawi noon hiɗa gayni haaju, si a maayi, ɓe wiirana jawdi ndin seeɗa. Intérêt on ɓeynguure ma nden, si ko a puyɗo, ɓe inna, ɓayna en dettu jawdi jonnen kadi puyɗo, puyɗo ko puyɗo accata, ɓe suuɗa kaydiiji ɗin. Tupac kay gooto waawataa wiide heno jawdi makko ndin ka waali. Ɓeyni Mike Tyson, Mike Tyson woni on no de Michael Jackson, wo jogiiɓe micro ɓen fof ko on ɓuri kaalisi. Kono kanko tigi o inni, "I am Jackson, but I don't know anything about my wealth." Min ko mi Jackson, kono mi anndaa fus fii jawdi an ndin. But I'm rich, kono miɗo mari. Mi anndaa fii ko an kon, kono miɗo mari. Anndi ko innde o jonna, innde nagge ngen, ɓoggol ngol jogaa tun. Donc, hiɗon anndi o neɗɗo ko non o maayiri, yennuɗo ben mum e neene mum, yenni kadi kala amanɗo ɗum. Bal hiɗon anndi Tupac mo inni, "No one will dance for me except a bastard. La yarqus li illa zanimun ibn zanim." Amantaa lan si wonaa fattu ɓii fattu. O faami? Donc, ɗum ɗo fof no feƴƴi e haalaaji maɓɓe, wano Kris Kross, ɗon anndi paykoy wono toon, ko ɓen adii yuppude tuuba man, artira, jiifa on yeeso, sentiro wontira ɓaawo. Ɓen ɗon ɓe inni, "We are crazy. We seems to be crazy. Our followers are crazy because we are crazy fools." O inni menen ko men feetuɓe. Meɗen anndi e feetugol. Yiɗooɓe men jokka men ɓen kadi ko feetuɓe. Wurin men fof men feetii koy. Donc ɗum ɗo kadi no weeti, kono eɗen ñemmbinde tun, en anndaa on ɓe on ɗen ñemmbinde. Ɗum ɗo ko muskila. Ɗon anndi yonɗo à 1988, min hari mi artaali Lagine ɗo, kono mi arno ɗo vacances Darussalam.